mi addi ɓinguel amen yaay mum ko nelɗo kam o wi ɓiɗɗo mum o ko ɓiɗɗo moƴƴo te ko o wuro ngo addi ɗum ko galle he jeeya o wi omo addani ɗum o wona gorko mum ko bannum gorko anani wi o wi ɓe arɓe yoɓe koot wota hay goto heddo ɗo waɗani kew o wi da o risnima min beltima e garangal ma jombaji amen mbaɗandi noon minen komin ɗaminino ko fof ko an jogori amen tottude gari ko ɓoyɗo ko ala komi addani amen ala komin ji ala komin nani te mbeɗa andi moom sa ari e galle he kala komin ɗaminno ma hokku amen ɗum Seydi Ba bisimilla ma e galle ma tennam so jandinirɗa ɗo tan ƴettirtumi hande no foti duuɓe kitali hande ko ronka dañede e oɗo galle ko mbaɗa andi ko ɗo dañete saabu ko ari ɗo e duuɓe kitali hankkadi kam min mi natti andude ni no foti duuɓi wona ullugel wona dawguel haydara ŋewani galle ne wi selo ɗum noon so neɗɗo wawa yo puus bawɗo addama te oɗo ko addira ko so Allah jaɓi ma waɗ ɗum ha timma tendam ko ɗon tan goɗɗo de addaka ɗo yo boni ɗo yo mbatta ɗo mo boni hay goto ɗo funti fof ma yal ma yetti hankkadi kam min mi natti andude ni no foti duuɓi wona ullugel wona dawguel haydara ŋewani galle ne wi selo ɗum noon so neɗɗo wawa yo puus bawɗo addama
Jalika ɗum ɗo fof min haalninoma mi winoma ha waɗ ɗum mbiɗa tan a waɗat mi winoma hoto ƴeew nawliraɗo mbiɗa pour daña jaam nene ko ɓoyi fof ko gonga mi dandi ɗum fijirta jiɗɗoma teɗine Jalika ko ɗum ɗo tan jinno mi wiidama hen mi winoma hara wat mbiɗa a waɗat ko ɗum ɗo dogannomi hen ƴewno jaltirɗa e nder yimɓe he aɗa doga kamɓe fof ɓe darma aɗa ɗum ɗo kadi welani a waddanno e ɓerde ma jooɗoɗa ha gasa nde puɗɗoɗa yaltude oɗo goso ko wuli wuli ko fof ko an foti yarde ɗum saabu gila nden mi winoma caken tan mbiɗa muɗen reki alagi gonga kono il fallait mi waɗa ɗum an haɗa andi min mi yiɗaki nokki Jibril kono ɓe mi meɗa wawi muñ ko mbaɗa kam nder wuuro he fof ɗum ala caɗele reki kono hande ɓe hersini kam ndiri hoɓɓe hande ɓe gandani kam ɗum heɗum metti reki mas kono ko mbaɗɗa ko kadi waɗatake arta en ndessuɗo saabu sa jooɗima ɗo hen aɗa woya ɓettini ɗum tan wontat kadi ko gacca fof ko gonga mi dandi ɗum dewgol fijirtake jiɗɗoma teddine suure toppite Allah jomam yanta hen tokeraɓe gara mimmi aduna ko muñal wawi fof oduna Jalika de noddi kam ɗon nane o wi joom suudu Jibril o hurtimaki jam ndeysan nde kabaru bel kadi mbeɗa ñagano Jibril yo jogoro jaam o ara o addora jawdi e cellal e ɓesgu ko heddi ko noon min guil subaka ƴewmami tan mbeɗa andi wonko nanɗa kono mi ronkuno tan famdema malaɗo an kam oɗon nawligo boni aɗani sawlita de aɗa andi haala pulaano mbiye miijo woɗɗinani maade moƴƴinani maade min kay wona ɗum haawiɗo kam gallajam min haawima ha joni ɗo to kaldanmema Jibril ha hande haalnani men humani min ɗum ne waɗi min goƴa de e joni an ɗo ndewɗoɗa ɗo e Ramata fof ha ɓiyum gorko adda hande debbo tan pina tan gadda changement hakkude ma e Ramata non non an a ɓuuri ɗum hakkille ma ɓuuri ɗum Jibril ko hande heeri ko ayde hande heeri seeɗa ɓamɓe heewi liggey mawɗum mbama won welim ɓama natti yimɓe fof natti min tan wonnoɗo mboɗo fada ha gara hande mbiɗa hewno liggey seeɗa ɗum feewi ɗum haɗimi lelade guilnaɓe ya foftoy nen ya foftoy mi argay to paɗa Jalika ko won toon e jiri hande ko ɗo jonteɗa eyi mam arme il faut mi windira e Jalika ma ɗum son jendiri ko fewnon tuma mbiɗa sohlima tan nen ane bagage ma o fof ko nder ɗon jonta ɗon ɓen nena wappatami yaha ɗo ɓi Jibril ɓen hoɗo foftoyi ko an joguimi ɗo ginnani bagage ma kane heeƴa ɗo Jibril ay oɗo ko joom suudu ma e lawol Allah rutti kadi woni joom suudu ma gongre gom ina dagani ma suudu yowel ayni garɗa nde wona yi cuura e jaɓɓiɗoma suudu yowel dima yagal ma ɓuuri ɗum ɓeydo nangura man ɓuuri ko nangonɗa ɗum par ce que sa waɗani ɗum tan aduna fof yiyata
an jinno tan yo ɓiima gooto won e galle he bone o fof ƴette watte e dow ma ɗum waɗi men ma waajo ɗum ɗo woto tinno ɗum ɓanndu ma fi njala ko heddi ko noon ko yewtere nder galle woni hakkude men e jali no jooɗori e suudu mum aɗan ko gooto o wonno hannde koɓe ɗiɗo wadde min de ko toon jiɗmi ɓura yaaro ɓura wallu ɓiima toon jiɗmi de an deke somi adduni goɗɗo tan dañden probléme par ce que an ɓiima nawlirama tan e lek an nawlira te dewgal ko gorko desɗo jogi ɗum wadde ngal ɗo dewgal jogii direction he ngal ko Djibril wona Jali wona bammum Jali wona yummum Djibril faami ɗum noon ɓeydo tinnade ɓeyda muñde ɓeyda wallude ɓiima no jooɗori e suudu mum kolla ɗum o gaddaɗo ko caggal mum woni wona yeeso mum kañum woni mawɗo galle yo o jogo responsabilité debbo jeewo no wata e galle o seelandira e gorko makko adi fof kono o seelandira e isiraɗo makko gila isiraɗo debbo a isiraɗo gorko par ce que kamɓe jibini ɗum no jibinirɓe ɗum ni ko mbatta ɗo an Djibril Jalika min wawa walde suudu Leyla par ce que mi wowa Leyla mi anda Leyla ɗum woni mi wawa ɗon walde Djibril ɗum wona haala de haɗa andi a yontako ɗo yahtan ɗum ɓuri mi yiɗa coow min erreur mbaɗimo tan woto kam naatde ɗum doyete te min mbeɗa andi ɗum ɗo mi wawna ɗum te an e nenam rek nandim hen Djibril yahtan mbala ɗon min on mijoɗɗa mi ala ben probléme haɗum andi wona t'inquiète surtout pas je vais gérer la situation yahtan mbala ɗon yah ɓuri nani mi yiɗa addu haala sa yalti ha tradamal ngal Djibril yah s'il te plaît joɗoɗa ha ɓooyi ala après mam yah s'il te plaît yah tan hande a jeeyaɗo rokkumi len sa yalti e dadamal ngal Djibril ya yah Jalika so wawino wonduto mi arta ɗo woppam mi woni ɗo ere après min deme somi fini mam haalde Leyla te somin kaldima min pamdir mo waɗam comprendre aussi mais somi yi toon kanke hoorema mo faam vraiment mi wonani toon en l'aise quoi te mi yiɗa wa faam ɗumeyam anani Jalika Jalika Jalika
ɗum noon min mami haal kono an ko haalama o ɓuuri wawa heɗade par ce que ɓiɗɗo debbo e yummum te jalam meɗa sikki tan ma Allah rokku ɗum teddugal e ngal ɗo dewgal par ce que ene ɓumni ɓerdam ene ɓumni ɓerde ma ɗum noon malaɗo inde ma de sa andun kone firti a natta e won gueɗe ñande fof mi wima konngol joom galle ko eey a meeɗa kam ñaagare hunde mi salanoma kono ɓayde kadi ko noon jiiruɗa mi holli Allah mi henni ɗum heen ɗum kay gumɗo kam jara wiyane ko ci woppu ɗum tan kono baajugol ngol e won baajugol goongo e won baajugol enɗam e won baajugol kawrinangol galle maɓɓe woto won baajugol no jimni joni yimɓe mbaajoro sala ɗum an es fotani ni waɗ ɗum moƴƴaani jippin ɗum ɗo e dow hoore ma he pijen jalen mba en no mbanɗen ni enen kay ƴeew tan ɗam gurdam ɗam gurɗen e ndir oɗo galle en meeɗa yeddodir en meeɗa dubdu en meeɗa haɓ ɗum fof en jii ɗum ɗo en jiiɗo jaaduɗo e joom galle mo tribunal wadde noon moƴƴere nde gandiranɗa nde e coynade nde e ma woto soynudi sababu ngal ɗo dewgal a nani seydi Bama tinno bismillah rahman rahim ko woni gogol jibril walani ɗo ha to wal mi fin jooɗi memi lesgo mi yiyani ɗum ɗo ndigi mi yalti mi ƴeewi ɗum ɗo fof mi yiyani ɗum a ƴeewi so ala salde ɓe o ala to ƴeewno moƴƴi mi ƴeewi o ala toon mi ka ko miijoton ko kam maɗo jibril suusa wadde ɗum jibril ha o ala suude e mbiɗa jibril kay suusa waddemi ɗum o yowarakimi noon jibril jibril nene ma nani fusa koles immo hay ono kam mbiɗon jibril la ilaha jibril tuumiɗa dow la ila ko wonnono holko woni ɗum holko mbaɗanoɗa toon jeli ka koko yeewa mbiɗa yeewa ɗum haɗɗani kon la ilaha illa holko woni consolé aduna ko jeewaɗ min nene ko jeewano tan mbiyom yaata an accanam yeewede oɗo ñamotono noon an jibril an hoto wat nene an ala gacce nene o futti noddi ɓe yawa wer an mbi haɗamo kam ko ni tan jiɗɗa jaggirde aduna ƴeewa bara haawomo an ƴeew wona an fayimi gacce
na an Jibril ha subak o deg la ko jang sala jebi an ko mbadda ko hanke no bawirda dum an Jibril ko won problème ma Leila subak law ya salilio cikda mbadda ko no weli bernde kal banno dum du weltam neddo hadde ma wad neddo ko musi dum jewat e hoore ma ha para hadde ma dum wat goddo te an sa Jibril an sincèrement est ce que hadi yidimi sumida no ma arta do yi gallo sapero walde ma e fu parce que dum do jiddom wattam dum en fait Leila bari juduma jun ko jidda a nyamar kam way oppam biya kam a nyamar kam ko mbatta do hanki ponda do wada a wada dum tagi jam puggoy mi yaay ma jun jarat fuk nenam en fin odo heure pourquoi wad dum anar silli a wal ka gardo pour rendide me famille mo an o wonim jogaaki haqqille an o jara mbatta ko hapat a wadani kam respecté a hulani kam yaay ma mbadda respecté kam kulda kam noddumi te a wawta hen hay dara amma jani suka be no be habe jaabi jungo habe mala woni so naati so Allah woni mo hawnaaki gando o matti wadde jontan go fo balde didi don ganda ha tesi Imagine dia ada kali bermandem ada di tokap gue surat walau lebar surum gue kemana gue surum dulu mesem lebar Jalika fofu an wadi hoore ma sabu mbaɗiɗa hoore ma ko an haali biɗe aɗa hokka Jibril debbo an haali haɓe nami mbiɗa andinoma gueɗel wonko gandanɗa hoore ma ɗum ko an goto jeeyi wonko gandanɗa kadi ko an yimɓe ɓe ndendi ɗum Dattin ko bara hako jodo bor sohla malla jodo Jalika an ko jawirda kam mbimi holko jawirda kam wana yi ko kewido hanki ko yo dum dokku hor dum wattu dum do foko peje ma te ganda Jibril ka denda dum anani do tan gonnoda an tan goto ara wada ko welma andu non joni nawle nando e galle he ko jogino da Jibril fof andu o jogi so burani ma henni o jogi hen droit wallahi ma sa hangdi kinima ha Jalika heddi Jibril e junguma ma way ha heew mbatta e ngodo an kam Layla hoko ngayema ana anda ko podda wadde ar mi halan ma non ay debbo no tajir no helirto hoore dongru mudum kanyum andi dum de wana minen kalantuma no badirta minen min bayi ko addudema min dokkuma doole
ha naata ha keƴa ko heddi ko an waɗanto hoore ma anani ko kalan mami ko an holko jeeboɗɗa ha ɗum ɗon hemmani wattu hakkille hoore ma a watta hoore ma hoore ɗo debbo oɗo de kam ko parɗo ko gandodirɗo Jibril gila ko ɓooyi nawligo noon ko cukki ko gaña gañi te ko gañortoɗa ko an wat liggonto ɗum hoore ma minen kay somin gaddima ɗo min jiiɗi ko dokka amen komin jiiɗi ko kono wona fawde amen gacce anani ko mbimi ko nene wallahi ɗum yehirani ni miijirɗa ɗum fof Jibril o arnat tan hena kam waɗa conseillé ni gonɗa ɗo haɗa sowo nden gandumi kam sa ɗon waali te mi win ɗum woto mu ɗon jooɗa sah to tawno ka jinne kay goto fof mbiyata kaɗa nañña ɗum min noon mi ala e naññet heɓɓe jinmi ko ganda e Jibril oɗo ka dendaɗo ɗum wona an tan goto wona an tan goto jeeyum sinno ka debbo moƴƴo gonnoɗa so ari toon aɗa andi o yontaka toon mbiyama yo tello o yahata o yonta to kono nde tawno ka taƴowo enɗam nde o ari nde a ñoƴƴuma toon jinmi ko mbatta hakkille hoore ma ganda ko adduma ɗo mbaɗa golle ma ha tiiɗa ay Jalika oɗo ala ko waɗani kappama hunde fof omo wawi ko dewel jiire ala to wawa yottade Jibril noon kam koko yeri hay dar hay ndiyam walani hoore nde so jippimo ngabbi dow ƴakki noppi ɗi ana wontamo yiiti andu ko adduma ganda ka haalna ka hanga ka jinna joni an holɗum jiɗɗa mi waɗa Jibril ko mawɗo kilifaɗo mi wawa tongude kosɗe mum mbi ɗum jooɗo en plus hanki o funtu kam par ce que o fawɗo bagage mum o wi o boni ara min mi leli ɗo internet ha jengi ha hiiri jeccitimi mbiyani ɗum min nani nene an wona haɗa kam andi min mi ɓooyi ɗo taw affaire a kam yiɗi accalde walla mbaɗa adda probléme min jam tan jinmi saɗa yinno jam en jettota ko ɗo an ya rokke feɗendu tan donoɗa jungo jaada hen en tout cas ko jinmi haalandem ko kewi ɗo hanki ko yo dokku hoto ɗum wattu an dokkiɗa feɗendu tan donoɗa jungo jaada hen Jibril ka denda ɗum de wona nani sa wiyamni tan gona e ɓusnude ɗe guite kala noon nde ɗum watti ko nden gandata holi miɗi yalla dandame bone ma an taƴo enɗam min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mi ɓesnani jaltumi bowo ƴewmi e salon o mi yiyani mi wattini puggumi gorgo o yaltiɗo om noddam nde o arti e état mo jiirmi bo gandumi dow o ummi Jibril ko noon waɗi si ɗum wodani tan mi haalanta ɗum ko woodi ko kalanmam te kam waɗi ɗum ɗum wona mere Jalika ala ko waɗani capable mbimami jinmi ko mbatta hakkille hoore ma wattu hakkille hoore ma de ganda hanti noon minen komin ballanoma min ballima de duuso noon haɗata koye fango maayo laana ko jolta kam minen min jolta hen min jogoroma awƴal de ko an awƴata ha teruya ganda ko jiɗɗa ganda ko gañƴa anani kalamami ko ɗum ko hanki tan wonno te wonta wotto par ce que mi wonta ɗum oppi yaltuɗo internet ewa gasi an mbaɗa hoolima on banggue sa yi kay min mbaɗi peke amen e peeje amen e peccorɗe amen ha naatiɗo e galle he ko hooladema waɗi ɗum minen min mbawi tan wonde caggal ma min puusma ko heddi ko ko an yoddinta aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede
bandiraɓe sabu mo desna